assalamu alaikum warahmatullah derɗiraɓe tawete nder lesɗe duniyaru ɗum derɗi ko wona Adamou Haruna mo haala marketing e nanta jaygol Pulaku TV hofnata on jogani e nde nouvelle kuɓarwol kesol belgol ngol ɗuɓɓe nder meɗen ɗon no ndena ko larani rencontre ma bo séminaire vestige ha nder lesdi ST derɗiraɓe meɗen leader en taweteɓe ha lesdi ST ɓe organisé de rencontre ma bo séminaire leader en e partenaire en e ɓen wonɓe intéressé e vestige ɗum tammi lattago balleɗo to Allah mum yerdi derɗiraɓe ha nder lesdi ST ha berniwol bertois e nanta berniwol dokayo ha bertois ma ɗum tammi waɗe go samedi le 12 novembre 2022 e ha dokayo bo ɗum tammi waɗe go to weeti dimanche le 13 novembre 2022 derɗiraɓe meɗen ha bertois leader Ali Ahmad non leader Adamou Garba leader grand Oumar Yaya ɓe invité en ha bertois en tammi rencontre go hatton en bolwa ko larani vestige en tammi présente go vestige produit vestige et plan business vestige to Allah mo yerdi e mbi ɗum tammi lattago samedi le 12 novembre 2022 ɗum tammi waɗe go ha berniwol bertois ha dede quartier Dabaji wonɓe bertois ɗo andi dede quartier Dabaji ha ancien garage Banos ha ancien garage Banos ha sera station Ola hatto dede entrée babal ngal e gatta séminaire woni ha saare grand Oumarou Yaya ɗum partenaire vestige latiɗo leader jo ha saare mako en tammi waɗugo de rencontre may oɗo marani en danki babal en joɗoto en peeso en gara rencontre meɗen enen membre en vestige e ɓen wonɓe intéressé e vestige ko da wona vestige an fou a invitama a ewnama derɗam en mbi ha bertois ha dede quartier Dabaji ha sera dede ancien garage Banos ha station Ola. Pour plus des informations on mata numéro je woni les ɗo ɗum numéro grand Ali Ahmad on matamo o tammi hokkugo information dino ɗum tammi salorago e ɗum tammi waɗugo à partir de 14h jamdi ɗiɗi ɓawo juulugo suura to Allah mum yerdi e to weeti alal le 13 novembre 2022 en tammi yahugo ha dedey dokayo en tammi tawgo leader Abdou Grand en hatton hamɓe bo ɓe ewni en e hatton bo ha dokayo ɗum tammi waɗugo hatton ma à partir de 14h ha dedey non quartier Bokum ha quartier Bokum ha dokayo ha saare Amadou Tela hatto noon dede rencontre meɗen tammi waɗugo ha dokayo ha bertois bo en famni dertiraɓe don wonɓe dede nder ST no foti diga bertois ma en dokayo betare oya baturi garombula on pat moɗon on invitama on foti on jallira to wakkati préméti on ɓe moyen min ɗum derɗi ko moɗon Adamou Haruna mi goto nder ɓen tammiɓe yaldirgo mi tan mi jummowago diga berniwol Yaoundé mi yaldira ha berniwol bertois e nata berniwol dokayo ngam yiidugo ɓe deydey derɗiraɓeji meɗen wondaɓe vestige e ɓen yelotoɓe nastugo nder vestige vestige ɗo ɗum entreprise wagaɗo nder marketing des réseau marga produit ji feere feere lattiɗi physique non tawetega nder lesɗe feere feere banta Dubai Arabie Saoudi non Philippines Ghana e ko nandi ɓe majum bientôt ga tan mi wolugo nder lesdi meɗen Cameroun lesdi Nigéria e nanta lesdi Ghana ngam may ɗo on mo meeɗayi fottugo ɓe Adamou Haruna ɗo yelo fottugo ɓe Adamou Haruna fu ɗo yelo fottugo yiidugo ɓe maɗa en potte ha bertois malla bo ha dokayo to Allah mum yerdi samedi le 12 novembre ha bertois e dimanche le 13 novembre ha dokayo on kofnama on guettama on guilanama kay rusi ɗuɗɗi e non noon ha dokayo bo nda numéro ji on matata ɗum numéro Abdou Grand pour plus des informations ngam heftugo babal ha dede séminaire mai tan mi waɗugo e mbiya partie de 14h on jarama wassalamu aleykum.